Kuuɗe Lilaaɓe Suura 15 aya 1 yaaki 12. Bulus torake yaare yeeso Kaysar. Balɗe 3 gaɗa Festus wari nder leydi ndin ngam fuɗɗuki kuugal laamu muɗum. O ummii daga Kaysariya o yahi Urusalima. Ton mawɓe ardiiɓe diina e ardiiɓe Yahudanko'en ngulli Bulus to maako. Ɓe toriimo o waddana ɓe Bulus Urusalima ngam ɓe ngaɗi dabare no ɓe mbardatamo dow laawol. Festus wi'iɓe, Bulus e ton maɓɓi nder suudu cuɗal gariiri Kaysariya. Min e hoore am mi so'oto naa ko neeɓi. Ngam maajum sey mawɓe moɗon njaada e am Kaysariya ɓe ngullomo ton to e woodi goɗɗum kalluɗum ɗum o waɗi. Festus jooɗii to maɓɓe ko ɓadii balɗe 8 ko 10. Gaɗa maajum o so'ii gariiri Kaysariya. Nde weeti o jooɗii dow jooɗorgal kiita o wi'i Bulus wadde. Nde Bulus wari, Yahudanko'en ƴiwoyɓe Urusalima piliimo, ɓe ngulloriimo gullaali ɗuɗɗi kalluɗi ɗi ɓe mbaawaayi tabbitinki. Amma Bulus wi'iɓe, mi waɗaayi ko Attawra haɗi, ko haanaa dow wuro ceniingo, ko bo dow Kaysar laamiiɗo Roomanko'en mawɗo. Amma Festus e yiɗi welnanki Yahudanko'en ɓerɗe, ngam non o ƴami Bulus, o wi'i, a jaɓay njaha Urusalima ngam mi waɗanma kiita dow ko ɗum wullortooma? Bulus nooti, wi'i, jooni emi dari yeeso jooɗorgal kiita ley laamu Kaysar laamiiɗo Roomanko'en mawɗo, to haani mi waɗane kiita. Mi waɗanaayi Yahudanko'en goɗɗum ko wooɗa, an e hoore maaɗa a andi. To mi waɗii goɗɗum ko hewti mi ware, mi salataa ko wareeki. Amma to ko ɓe ngulloriyam naa ɗum goonga, walaa baawayɗo waɗukiyam e juuɗe maɓɓe. Emi yiɗi mi waɗane kiita yeeso Kaysar. Gaɗa Festus meddi e kokkooɓe mo caawori, o wi'i Bulus, nde a torake kiita maaɗa yaare to Kaysar, ɗum yaarete to maako. En nani, Festus gaɗa balɗe 3 e ƴentuki laamu, o wari gariiri Kaysariya ngam fuɗɗuki kuugal. Ɗon ma o yahi gariiri Urusalima ngam o yi'a njamu mayri. Aya 2 yaaki 3 wi'i, ton mawɓe ardiiɓe diina e ardiiɓe Yahudanko'en ngulli Bulus to maako. Ɓe toriimo o waddana ɓe Bulus Urusalima ngam ɓe ngaɗi dabare no ɓe mbardatamo dow laawol. Festus wi'iɓe, Bulus e ton maɓɓi nder suudu cuɗal gariiri Kaysariya. Min e hoore am mi so'oto naa ko neeɓi. Ngam maajum sey mawɓe moɗon njaada e am Kaysariya ɓe ngullomo ton to e woodi goɗɗum kalluɗum ɗum o waɗi. En nani nde Festus gomnaajo keso yahi gariiri Urusalima, sey mawɓe ardiiɓe diina e ardiiɓe Yahudanko'en ngulli Bulus to maako. Haa ma ɓe toriimo ngam o waddana ɓe Bulus to Urusalima o waɗanamo kiita ɗon. Amma fuu dabare, ngam ɓe artii ɓe kaɓɓii dabare warki Bulus dow laawol. Lallay se ko wala ɗum waɗoto Festus gomnaajo anditi dabare maɓɓe kallunde, ngam non o jaɓaayi. Aya 4 yaaki 5 wi'i, Festus wi'iɓe, Bulus e ton maɓɓi nder suudu cuɗal gariiri Kaysariya. Min e hoore am mi so'oto naa ko neeɓi. Ngam maajum sey mawɓe moɗon njaada e am Kaysariya ɓe ngullomo ton to e woodi goɗɗum kalluɗum ɗum o waɗi. En nani Festus gomnaajo wi'iɓe ɗo, naa ko neeɓi o so'oto gariiri Kaysariya. Ngam non ɓe tokkomo ɓe ngulloyo Bulus ton, amma o waddata Bulus Urusalima. Aya 9 yaaki 12. Festus jooɗii to maɓɓe ko ɓadii balɗe 8 ko 10. Gaɗa maajum o so'ii gariiri Kaysariya. Nde weeti o jooɗii dow jooɗorgal kiita o wi'i Bulus wadde. Nde Bulus wari, Yahudanko'en ƴiwoyɓe Urusalima piliimo, ɓe ngulloriimo gullaali ɗuɗɗi kalluɗi ɗi ɓe mbaawaayi tabbitinki. Gaɗa Festus gomnaajo waali balɗe seɗɗa nder Urusalima, nde o wari so'aaki gariiri Kaysariya, sey mawɓe ardiiɓe diina e ardiiɓe Yahudanko'en njaadi e maako ngam ɓe ngulloyo Bulus ton. Gaɗa ɓe jottake, nde fini, Festus gomnaajo jooɗii dow jooɗorgal kiita o waɗi ɗum waddoyi Bulus. Nde Bulus wari, mawɓe ardiiɓe diina e ardiiɓe Yahudanko'en garoyɓe daga Urusalima ɓe pili Bulus, ɓe ngulloriimo gullaali ɗuɗɗi kalluɗi ɗi ɓe mbaawaayi ma tabbitinki. Aya 9. Amma Bulus wi'iɓe, mi waɗaayi ko Attawra haɗi, ko haanaa dow wuro ceniingo, ko bo dow Kaysar laamiiɗo Roomanko'en mawɗo.
Bulus e tabbitinana Festus gomnaajo ɗo o waɗaayi goɗɗum leyfi ko dow diina maɓɓe ɗum Yahudanko'en ngam o waɗaayi ko Attawra haɗi ko dow gomnati Rooma bo non no Yahudanko'en ngulliiɓe mo kammoto. Aya 9 wi'i, amma Festus e yiɗi welnanki Yahudanko'en ɓerɗe, ngam non o ƴami Bulus o wi'i, a jaɓay njaha Urucaliima ngam mi waɗanma kiita dow ko ɗum wullortoma? En nani nde Festus gomnaajo on e yiɗi welnana Yahudanko'en ɓerɗe, sey o wi'i Bulus, mi nani ko mbiɗa. To amma Bulus a jaɓay njaha Urucaliima ngam mi waɗanma kiita ton dow ko ɗum wullortoma? Aya 10:1 Bulus nooti wi'i, joni emi dari yeeso jooɗorgal kiita ley laamu Kaisar laamiiɗo Romanko'en mawɗo. To haani mi waɗane kiita, mi waɗanaayi Yahudanko'en goɗɗum ko wooɗa. An e hoore maaɗa a andi, to mi waɗi goɗɗum ko hewti mi ware, mi salataa ko wareeki. Amma to ko ɓe ngulloriyam naa ɗum goonga, walaa baawayɗo waɗukiyam e juuɗe maɓɓe. Emi yiɗi mi waɗane kiita yeeso Kaisar. Ko Bulus wi'ata ɗo woni, ɗon to dari, ɗon haani waɗane kiita. Amma to o waɗantaake kiita ɗon bo, to o ɓuri yiɗuki o yaare yeeso Kaisar, laamiiɗo Romanko'en mawɗo fuu gonɗo gariiri Rooma, o waɗane kiita ton. Ngam Bulus faami ɗum waɗanta ɗum kiita aadilaaku, kanjum waɗi o wi'i o yaare Rooma, to Kaisar laamiiɗo Romanko'en mawɗo fuu o waɗane kiita ton. Ngam non Bulus wi'i Festus gomnaajo, emi yiɗi mi waɗane kiita yeeso Kaisar. Aya 12 wi'i, gaɗa Festus meddi e kokkoɓe mo caawori, o wi'i Bulus, nde a torake kiita maɗa yaare to Kaisar, ɗum yaarete to maako. En nani gaɗa Festus gomnaajo meddi e kokkayɓe mo caawori, ɓe paami Bulus waɗaayi goɗɗum leyfi. Sey o wi'i Bulus, nde a torake kiita maɗa yaare to Kaisar, ɗum yaarete to maako.